Voilà. Bonsoir, excellent. Vous êtes les bienvenus sur notre page officielle. Alors, l'enfant là, en dehors de Kofi, on y a un de Ngabu et au Saïda. Goro antum min mawel tanade bayda Dakar hona do woni anela nama iwi Dakar ari un kote dunga mo magal de amen ya Allah yeba ma ha joni te dunga kote dunga amen minen yago la men gabo nin kebi ko min meeda hebde kabir min futti politika enen fo enen gandi kala rewbe mo darani e politika an kam ganda a ganyima buri ha joni guluje didi guluje tare debbo anani guluje nayi debbo guluje joyi debbo 5000 3000 rewɓe kawti kayen tan ɓe mbiyo ɓe noddi kam pour mi noro rewɓe to gaɓa pour ki ɓe nangi kam baba pour noɓe darori ha PTC wawa gagnade élection législative ɓe gimmi ɓe yeehi ha Mali ɓe codani koye mabɓe toon ha joni farda mabɓe o ho woni farda gude mabɓe koɓe japporinmi ɗimmel ngel ɓe ka en tan rewɓe ɓe ɓe coori ha joni ko ɓuuri ha joni nayyi sappo hay gorko hay min ɗon e hoore am ala mbaɗɗo hen huunde anani ɓe ɗum ko ka en mbaɗi ɗum mi meeɗa ɗum yiide kabir min puɗɗi politique e aduna bon si tawi woni no ngal ni teddungal a heeɓi ɗumma ko ɓittuɗa yo ko ɓittuɗa si ɓe nelanima ko ma ɗala ko mbatta ko jaaha noroya min ɓayde anande a ɓuurani men to Allah ɓuurani ɓe nene ɓuurani ɓe mbaɗo ɓe gaccinone politique e nder Guinée Bissau ɓe gaccinone politique e nder Guinée Bissau ɓe jiɗani minen on ɗon jaam on tuman noon minen ɓen ko mamin gacca liggue amen ɗe noone dirigente mbo PTG ha joni no militante ha joni responsable ɓe amen ɓe fo eɓe ɗowti kamɓe nder o jemma woɓɓe ɗiɗi ni gara janggo bimɓe minen ɓe ɗo paaɗi on tan min jahamin noro yo gaɓo mbiyo ha joni 10h du matin 10h bimɓe taw miɗen yetti ɗon ɓen jaɓɓoranmi noon ko guuɗe daneje e dow ɓernde lamde ɓe kolla aduna o wonde gaɓo foof rewɓe ɓe ha e sukaɓe e worɓe worɓe fof wonde ɓe kolla aduna o wonde ɗe ɓe gonani PTG joni noon si PTG laamike kon waɗanto rewɓe gaabo ko ɗum ɗon ɗum woni ko ha joni noon a lamdima ɗo ko poɗɗa lamdade si tawi woni neɗɗo ha joni a meeɗamo jonno hay hunde a andamo ɓe gimmi ɓe daari ɓe mbaɗi no nduni wadde ɓe mbiyo ɓe gokkamma laamu ɓen noon ha joni si min gañima han ko mami mbaɗana ɓe cria condition ɓe gona direyankoɓe aduna taw ɓe mbawa yaade taƴoyde bagage iji mabɓe ha joni to Sina ɓe jahat ha joni Maroc ɓe jahat ha joni Dubai ɓe jaaha Sénégal ɓe jaaha ɗo wonayo min mbaɗana ɓe cria condition pour ki ndeɗo yonle gouverne o inne laara hono wowta ha joni normalmenti addude banque goɗɗo taw on noon ko mbawo mballude ha joni noone liggan paraɗo liggade mi falaka ɓoɓɓude ɓoyre nde foof kono noon ɗum on kam in e junggo gouverne he e président o i woodi banque garowoni on noone debbo palaɗo wadde julaya a faala remde ɓe gokkamma conditions ha joni ɓe ñawlama ndema on tuma ha joni yoɓa banque on ɗon banque ko mino jogui ɗum e junggo saabu Allah ko tinnare mawɗo leydi o e gouverne makko on banque si Allah jaaɓi ɗo e lewru a yiyat ɗon banque ko watta noone julaji palaɗo debbo mais a yahat ɓe gokkama jawdi jaaha liggoyo a codoyagude Sina codoyagude ha joni to Dubai jaaha ha joni ɗo paaleɗayo on tuma gadda ha joni ko liggorana hoto ɓon ko gouverne o ko wawata yoɓoyde ɓeɗo ɓe rewɓe mbaɗanɓe minen ɗumɓe ko ɗum tan ɓe gokke dole ɓe liggo ɓe keɓano ɓe mbawi wurde ɓiɓɓe mabɓe ɓe nogguine no foti wano Sénégal wano Mali wano Dubai wano no leyɗe goɗɗe ɗum on ko ma gouverne o waɗa ɗum si Allah waɗi jamɓe gañima eyi o parti PTG ɓoyali ko créa kono o hulɓini parti ji ɗin fof bisaw ɗo kon woni secret bocce kande o saadi waddi ha parti ji ɗi ɓenji e parti ɗi waɗi facture e waɗi hitande kono a nantaɓe min ƴatti goɗɗo walla min kaala haala goɗɗo ko boni Allah gandu minen ɗum hay noone militante amen noone dirigente hay ɓe reedi social fof min kaala taw wona a ƴatti minen walla kaala minen ko boni reedi social amen sukaɓe ko tamɓe neeɗi ko yimɓe mbaɓɓe tamɓe dukasan gimmota ko tan ko si ɓe keeɓi ko Moussa ɓe jotto kono hogo addi ɓe ɗenji président PTG o normalmente ka en pi président ji gonɗi nde ɗon le atoual président parti uji ɗi ɓe tawan to politique ɗum ɓe tawi kam ɗo politique ka en pina e poti fodi noone président nde ɗon le parti politique e nder Guinée Bissau ɓe tawan min ɗon taw ha joni ɓe ɓooyi e muɗum
si ɓe paalanoma gañade hanko min ɓe garatno ñagade mbaɗoyaɓe ɓe gaño tabɗoɗen ni doole e si on tuman noon jooni yiya ko an on hoorema ndeerna hoko adda ɓe ɗen jo ɓe ɗenƴi e ko ɗum waɗi ɗeñol ngal maɓɓe kala paalanoɗo gañade leyson legislative présidentia ɓe garatno ñaago min ɓe mbaɗoyaɓe mbaɗoyaɓe ɓe gaño sinon wonen jooni min ɗaɓɓanani hooreme hoko adda ɓe ɗen jo ɓen gandi ko min ganduɗe politique minen mbawi politique minen tawi yimɓe e te ko yimɓe ha joni kelli faaɓe ɓe ganduɗa siɓe darima haɓe duttorta ɓawa awa politique politique ko matama yimɓe si ala yimɓe han a tampa e politique si ana tami yimɓe han politique fi ɓuuri welde si ana tami yimɓe kono noon si ala a tamadde fulɗa ok haray men humpitike fewdo ɗo kono joguiti ministére agriculture on fi reemu gongol aynugol guese ɗen eno remirte kono wonɗon fodude ɓe ɓe gaabu e bafata fingol remugol e guitale wonɗe arde ɗen yesso yontere garore nde ministre de agriculture si allah jaaɓi an on bon ko ɓe gaccatama ha jaaha ko ma paada ɗum awa ministre de agriculture bocci kadi si allah jaaɓi han yontere garore nde ko mamin gara min mbaɗa dentifique paraji ha paraji mawɗi rewɓe e paalaɓe liggade ɓe ha minen ɓe ministére ɓe paraji laamu ɗum ɓe min garat ɗum waɗa dentifique pour qui noramente ko mamin jippo faro e ndeɗo yande pour ha joni ndemgol jippongal faro laawi ɗiɗi ɗo e allah hi ko toɓata ko min jipporoto faro min ndemoya maaro ko ɓenda lebbi tati min jaahi sénégal min keeɓi koon maaro ha lebbi tati tan ko ɓenda min gaddi ha joni ko wulure ha joni torolade awdi maaro komin gokkatani guiné piiw paalaɗo remdo yo ɓe ndema minen ɓen noon ministére ɓe mami mbaɗa guesa minen kadi ha guesa mo ganduɗa chef di stade o e ko ma o walla minen e mum o walli minen e muɗum e premier ministre makko o min tamanni min mbaɗa ko meeɗaka waɗede laamu ɗum on tigui remanni ha joni pour honoɓe mbawta moftirde koon maaro si tampere woodoyi e leydi he ko ñamte ala ko ɗon président o ittata on tumande okka population muɗum onɓe walla ɗumen noɓe mbawi ha joni nafirde ɓiɓɓe maɓɓe ɓe tawa heege woodani si allah jaaɓi ɗo min jolat fare ko ɓuuri laawi ɗiɗi min jolatni lewru garoro ndu lebbi tata maaro ko ɓenda on tuman kadi min duttotoɗin to faro kon noon ɓenda waɗe magasin ji on tuman ha joni nde ndungu ɗum natti min continue demal meeɗaka waɗede kono si allah jaaɓi ko mo ministre de agriculture ɗum momin mbaɗa ɗum si allah jaaɓi voilà yimɓe temeɗɗe jeegono ndarden o say ɗo aray kondu marɗon ko yewtonɓe fi o programme PTG faalaɓe adérude faalaɓe nattugol faalaɓe jokkugol bocce kande kon ɗum ɓe duwa wadde hayta on tin a fuɗɗani liggueɗe e janggo a tami temeɗɗe jeegom neɗɗo e mbaɗama compagnie ko ɗum adde guiné bissaw nodde ma pour qui aduna o waɗa compagnie maɗa aduna o ɗowtama kala ko ɗumantinɗa ɗo dariɗa a tawa aduna o piiƴi humpako ma jokkama antono ɗum on ni ɓen yimɓe temeɗɗe jeegom daroɓe mani ɓe miyat ɗumen ɓe jarama e mi weltanimaɓe ɓayda ha joni ɓen mbaɗa compagnie ligge amen ɗe ɓen mbaɗana compagnie ligge ma ɗe noramente mi weltanoɓe pour qui neɗɗo si on ala haaji e ma han bo ala haaji e maɗa lasta ko mbattako si ɓe ɗani ko ɓe mbatta ko ɓeni dara ko mbattani nde ɗoyande ko han ko mami ñaago allah yoɓanamminɗe ko ɓuuri moƴƴude pour qui ɓen kumpa ko goo woni bocce kandi ɓen kumpa annonɗe hoore maɗa ligge ma ɗe mbiyaɓe mbiyataniɓe si allah ko namu awa bocce kande hande noon ɗe yiide laawi ɗi mbisawo e kon ɗum marɗon ko yewton fi état ruttuji ɗin kon ɗum onon état wonɗon gollude fimuɗum ay yimɓe ɓen no landitade fimum si a yi ha joni min premier partie ɗo han de facto e ko saabu allah e ɗum pour daranogal no wayi yo wayi ha joni annon ko a seeda a yi kalluji ɗi hono wayi a yi fi luusi hono wayi a yi école hono wayi e guine a yi ha joni sawudi hospital hono wayi e guine a yi ñamantererde hono wayi e guine a yi salaire liggoroɓe to laamotoɓe normalement honoɓe gonde to guine si anone yiiɗi ha ɗon yiɗen tagore nde han aɗa tami doole politique ko ma mbaɗa partie ɗu darano a ɗum dara hono mbawɗa ɓe waɗiɗen fin taw ɓe tampani e leydi maɓɓe kalluji gooda hospital moƴƴa a école wooda a yimɓe liggoroɓe laamotoɓe kayen kadi ɓe tama salaire moƴƴo a jobdi moƴƴiri tawa ha joni a wawa wadde ɓiɗɗo ma ono jangguiri tawa a loraki a tolaki goɗɗo awa landal ngal mi sakkitoto landade ɗongal e hande mi wattani yila kala ka bocce feƴƴi e mayɗi yaadude ka wiyeteɗon gaabu yimɓe ɓen yalti ka ley ndiyan ko saabu won ɗum yimɓe ɓen no jokki bocce saabu allah hogoɓe jokki bocce ko saabu allah e nedi bocce ni tamini ɗum goo ɗiɗi bocce yiɗan noon e tan ɗo fittani
ɗiɗi bo ce wullirta goɗɗo kala mburɗo mbo Allah tagui mino ñaago Allah mi wona saabu mo welto si noon tami neeɓi ano yiɗi ano yiɗani yimɓe ano ɓe walla ko ma ɓe jokkama awa on jarama. Merci.